weltare ɓiɓɓe fulɓe andu diine maɗa fedde heblo sukaɓe afrique takkusana yoni to tulel tuppe nima cofola lawol joɓe rewyela matam garli rewo dawa bunkuma kunda sare jeka kon waktu yoni ha to joba hamanaɓe kame jomboya ene jeeya gardidi kabruji men to leydi sénégal jillu hoorejo leydi ndi Macky Sall toon to Foundiougne oɗo hen ñalawma hande toon to leydi Mauritanie jayde witede Sahara Média ɓe kolliri les croissant rouge taw kadi koɓe Imarate ɓe kolliri maɓe daro darde tindral gam wallide leydi Mauritanie ha tenti ko fate safara guite toon to leydi Mali joɗaniɗo jonde Union africaine toon to Bamako yaltini konngol mum biyeteɗo Pierre Bouya o holliri hayso tawi woni caɗele ene nder leydi Mali haɗatama sumgoji mbaɗ e nder ndeɗo hen hitande toon to leydi Gambie caggal kay wonno toon ko jayde wotere oɗo ñalawma hande jayre ɗimmire dañama ma en ketto hen musidɗo men kodde nene Abouba toon to Guinée Conakry ko colonel biyeteɗo Mamadou Alpha Bari ko kam tigui wara toon hanke seppoji bannoɗi toon ko fate hofgo juuɗe to leydi Togo ko fate jonde beldal hakkude lundiɓe kame laamu ngu oɗo ñalawma hande dartinama ha fayanma aljuma kabruji mena jolam jabiri ko haali Abouba wotto goɗɗe joni joni jañoɗena kettude kaburuji mon e demgal pulaar Afrique, Asie, Europe, Amérique, Moyen-Orient, Océanie. Jam ñalle mon musidɓe tedduɓe mawbare nogas colte hitande ujunnaji ɗiɗi e sappo e jeetati kabruji mena ɗemgal pular ɓatake paɗen ko toon to nima lappol ngol ɓesgu ceerno ahmadou Niang mo boynaji ko heewi wadde kala saaha taw kadi koye gardugol ceerno baro oɗo saaha so heedi aɓe kewi wadde lappol taw kadi koye lappol palol dande maayo ngam wurtinde jammaji annabi o mo jami kise ngoni caggal noon iwdeɓe toon to boynaji aɓe kewi wadde lappol ɓe jaaha toon to wiyete jammela ɓe paya tiggere yene ɓe paya tiggere sire ɓe junito ɓe paya to wuuro wiyetego nima oɗo hen ñalawma hande no gasa colta ɓe tawe wuuro wiyetego nima jamma hande o maɓe mawnin toon jamma annabi o mo jami kise ngoni dendagal bandiraɓe nimanaɓe kala ha tenti kay gardiɗo wuuro ngo woni joom wuuro ngo kame almami wuuro ngo kame ceernajo gardiɗo jangguina wuuro ngo en yanti kadi ɓesguji wuuro ngo kala mbaɗi erago oɗo hen beelama ngoɓe kewi hebde kala hitande ɓe jejjitta hen guure koreji mabɓe taw kadi ko taariɓe nima ko wayno kundela worgo kundela rewo fayanma tohomaji fayanma tiggere yene e kame tiggere sire ha fayanma toon to tufguel nayyi fayanma cofola kame tulel tuppe e lawola joɓe fayanma kadi toon to cargal ha to ɓoki sabbundu kame ndulmaji dembe ndulmaji funeɓe mbakna dow kame mbakna lesa ha fayanma kadi toon ha fayanma toon to nabbaji ɓe jejjitani hen toon to mbakna dow kame mbakna les fayanma wudduru kame sadel guijilon dondu ali wuuri ha fayanma to fonde sammali aɓe mbaɗi erago dendagal bandiraɓe ha tenti benkende bandiraɓe kala mbawata tawtorede taw kadi ko oɗo hen jamma mo jogori wurtinede e muɗum sunnaji annabi o mo jaam e kise ngoni taw kadi ne yettini ɓatake o kaw Ishaga Hammadi Sall taweteɗo e leydi Gabon taw kadi koye wuuro Libreville kabruji mena ɗemgal pular ma en kaale jillo hoorejo leydi Sénégal ngo waɗi toon to Sina Saluma ñalawma hanki o noon to lawol Fatick kame Kaolack udditi toon labbi jonɗi no fewi ma en ketto hen musidɗo meɗen Kunta Sala. weltare ɓiɓɓe fulɓe andu diine ma jillu président de la république hono monsieur Macky Sall e Saloum e Sine Saloum eɗen gandi hanki o rewi hakkude Fatick e Kaolack gandanɗa lawol ganduɗa ko société baratal fewnuno ɗumen gam uddidde ɗumen nde o ummi ɗon o yeehi Nioro o walti Kaolack hande oɗo noon eɗen goni e nogas colte o ummima Kaolack o rewi Kerwali Passy ngam uddidde lawol Kerwali Passy Sokone on tuma o yettima
ɗo e Passy hade makko ƴettude konngudi hade makko uddude noon o ƴetti konngol o yetti njaatigel ɓe o hokki konngol hono maire wuro ngo Pape Adama Cissé yo salmonire bandiraɓe hade makko uddude golle ɗe nden noon keɗoɗen maire Adama Cissé. Remercier sur le président Macky Sall. caggal nde min jarnuma an président Macky Sall min jarna Eiffage golliɓe golle ɗeɓe eywa tali oɗo ko gila e Senghor fewnano ko 1970 caggal ɗum bonande bonde bonino ɗo tali o rewɓe ɗo ɓe foof kone ndara tali o ene gacciri noon Allah waɗi hande a fewnani min tali o ɗum noon kala ko mbinoɗa kala hen ko waɗaka ni emin ɗamini ma waɗe ɗum noon Allah jarama on jarama onon kala caggal nde maire Pape Adama Cissé haali ko monsieur président Macky Sall fawi hen konngudi muɗum. onon élevaɓe ɓe caggal nde calminno onon kala calminmi jaati jeeɗo moɗon woni monsieur le maire onon élevaɓe ɓe mi nani ko kalɗon ko fati e jangdeli moɗon so Allah jaaɓi mami jaggodira e monsieur le maire eywa min mbaɗa ɗo lycée ɓurɗo garɗude gonɗo ɗo o ɗum noon pamon ma ɗum waɗ inchallah. caggal nde président liɓi ɗinɗon konngudi yimɓeɓe belti poɓɓi ko ɗon o taƴi lefol ngol holla hankadini tali o udditama woni Kerwali Passy Sokone ko ɗum yimɓe mbaynodiri e makko o jokki faade Foundiougne ngam ƴewde alhaali pont biyeteɗo Ndakhonga ko musidɗo moon Ceerno Kounta Sall ngam weltare ɓiɓɓe fulɓe. Ceerno Kounta Sall ko ɗon tigi o jokki o fayi to wiite Foundiougne oɗo ñalawma hannde noon maw faw toon hayre makko adide to wuuro wiitengo Foundiougne ngam waddemo toon pom ngarɗuɗo mo ganduɗa jar muɗum ene qime e 4 milliards taw koye koppareje franc CFA kamɓe ɓesgo Foundiougne naɓe noon ɓe kolliri hen beelama mabɓe no feewi ngam wideɓe oɗo saaha mo gonɗen ɓe teskaki ni so tawi won gardinoɗo leydi Sénégal ko wona horejo leydi Sénégal biteɗo Macky Sall ha joni tonto leydi Sénégal keddotoɗen ma en kaale syndicat ji woni woɗɓe woni heɗɓe hakkude laamu ngu kamɓe jangguinoɓe kamɓe noon ɓe kolliri ñalawma janggo maɓe natan ko wiite hofgo juuɗe tugganma tan lycée hafenma collège e nder leydi Sénégal kala wonande kay ñande nogas e go e ñande nogas e ɗiɗi taw kadi ko lewru colte kala ñalawma janggo kam e ɓawo janggo kala hay goto janggata ha joni tonto leydi Sénégal keddotoɗen ko wiiteɗe Tigo ko galle tigi taw kadi ko galle e noddirguel biteɗo Tigo kamɓe ɓe pawi juuɗe mabɓe kene wona sappo e jeeɗiɗo neɗɗo taw kadi ko jagguiraɓe mbuñaari ndin mbuñaari noon ɓe jagguira koɓe jokkodiri wonande kay dilloɓe dawriyankagala oɗo saaha aɓe tawe e juuɗe dadiɓe ha joni tonto leydi Sénégal keddotoɗen ma en kaale seppo wango toon to duɗal jaaɓi ha tir to wiite ICAD oɗo saaha mo gonɗen dadiɓe beddima toon ko wiite lacrymogène ha ganduɗa noon dañi janggowo goto gañi hen ha nawa e to cuuɗi cafriɗi gondi toon to Dakar gondi toon to Grand Yoff ma en dutto e accident musɗo bannoɗo toon to lawol Linguére ha ganduɗa waɗi yimɓe jeegom hawruɓe hen e ladial taw kamɓe kala ɓe gonno koye werlamo hinde 4x4 taw ko nottortoɗo pick-up e kamɓe noon ɓe giwno ko toon to Kaffrine ɓe paano toon to Agnama Siwola nde ɓe gaari haɓe jetti Ranérou ko ɗon tigui dognowo werla o yiɗi tade mbabba gota ko ɗon tigui o bukkodiri e camion goto kamɓe noon nde werla mabɓe yani nde e kamɓe kala ko ɗon tigui ɓe dutte jomiɓe ne tawtorno e on werla noon e cukalel gotel taw ko jarannogel e lebbi tati kamɓe kala noon hollirama kamɓe kala e koɓe bandiraɓe koɓe koreji en neldi duwaw dendagal bandiraɓe mabɓe kala sen giwi to leydi Sénégal koto leydi Mauritanie paaɗen to leydi Mauritanie jayde leydi Mauritanie witende Sahara Média ɓe kolliri ñalawma hanki o le Croissant Rouge taw kadi koɓe Émirat woni
arab uni woni Abu Dhabi kamɓe hanki ɓe joɗima tonto Emirate ngam hollirde o ndeɗo henna hitande nde gondena woni hitande ujunnaji ɗiɗi e sappo e jeetati maɓe daro darde tinde langa ngam wallidde yoga e guure leydi Mauritanie e caggal noon teskede ko fate gumdam yimɓeɓe jiyatani keɓe murtani ala ko woni golle mabɓe so wona jelari kamɓe noon ɓe kolliri maɓe daro dantinde langtede ma maha toon école aji maɓe maha toon kadi e cuuɗi cafreɗi ko wona ɗum ko kadi maɓe mahan ɓen guure kewɗe ha tenti noon e wuuro witengo Dali Kima toonne kadi maɓe daro darde tinde langa ha tenti kadi e nokku biteɗo timberade ha tenti e nokku biteɗo Timbidra toonne kadi maɓe maha toon e gueɗe kewɗe no fewi ngam wallidde yoga e ustiɓe e nder leydi Mauritanie ha joni tonto leydi Mauritanie keddoɗen ma en kaale jayde witende Tawari ɓe koliri tonto Nouadhibou dadiɓe ɓe tonto nokku biteɗo Takleta ɓe pawi toon juuɗe mabɓe e yimɓe joyo ɓe joyo noon hen ɗiɗo ko rewɓe taw kadi ɓe jagga koye legal bitegal Cheikh Dubaya taw ko legal garɗugal ko toon tigui ɓe pawa juuɗe kamɓe ala ko wonno golle mabɓe so wona yeyde huuɗo kame poɗɗe ɗaynoje ɗe e caggal mum noon ɓeɗo hen dadiɓe koliri ɓooyi kay rewde e mabɓe ngam yidde fawde mabɓe juuɗe kono leskoji mabɓe ne jokki ha joni caggal fawde ɓe juuɗe ɓeɗo hen yimɓe joyo ɓe dartaki tene kadi koɓe jokkoɓe leskoji mabɓe ha joni tonto leydi Mauritanie keddorɗen ma en kaale jayde witende Sahara Média ɓe kolliri wonande kay e leggal bitegal Worof ene tawe e nder Nouakchott ko leggal tampugal no fewi e teskama hitande ujunnaji ɗe sappo e tati cummusɗo arin toon ha galleji kewɗi cumi toon ko wona ɗum ko noon ñande alet ɓennuɗo hen noon taw ko jamma ñande hen kadi cummusgo waɗi toon ha ganduɗa kene wona capanɗe tati e jeetati galle woni tan jeeyaɓe galleji hande ngala haydara ngala hayɗo mbaali e jeehi gekkinana payi nokkuji goɗɗi kamɓe noon altina hanki o ɓe mbaɗino seppoji mabɓe ngam hollirde mette mabɓe yidde mabɓe noon ko hoorejo leydi Mauritanie yo waɗanɓe toon ko wiyete lotisa woni fewna boliɗi ha few so tawi cum waɗi beele ɓeɗo hen wiyeteɗe e sapeur pompier en hettuɓe faabu ko banggue jeygue mbawa yettade toon ɓe mbarino laabi ɗi ha ganduɗa werlaji kewɗi dogata kono ko wona ɗum ko dadiɓe garin toon ko nden tigui laabi ɗi mbawi bartede e beele kay yimɓeɓe kala mbawa ɓennude jaam e kisala oɗon ketto kaɓuruji mon kabruji mena ɗemgal pular sen giwi to leydi Mauritanie paɗen koto leydi Mali joɗaniɗo Union africaine taw kadi wo joɗaniɓe ko nokku biteɗo Sahela tonto Sahela kanko wiyete ko Pierre Buya o holliri e nder jayndeli leydi Mali ha tenti e Mali Actu o holliri hayso tawi woni nden kay kisal enen ngakke nder leydi Mali oɗo saaha mo gonɗen landaji kewɗi nana gembo ngam yidde wadde luumaji jarruba yoga hen ne kollira oɗo saaha mo gonɗen ɓayde leydi ndi deƴani ko wayno kiidal gawo ha tonto Tumbuktu kame jenne mofti kala e nder Douanza foof deƴani oɗo saaha mo gonɗen pottigi ko yurnade beele addude jaam e kisal beele leydi ndi kala ene wona e beldala o holliri ɗum wawata addude beldal e nder leydi ndi addata beldal tan koɗo saaha mo gonen nder ndeɗo hen hitande gonɗen ko wiyete luumaji jarruɓe mbaɗe beele kay sungoji ne mbawa waɗede e gansagal lamɗo suuɓe beele kay leydi ndi ene wawa dañde jaam e kisala so tawi sumgoji mbaɗaka ɓeɗo hen wiyeteɓe lundiɓe ɓe mbawata ɗaccude laamu ngu golla tene kadi jaam e kisal wawata artude e ɗum noon ko ɓitti e ko faaɗi ko kala alay saago sumgoji mbaɗe beele hoorejo leydi toɗɗe e beele leydi ndi wawa huccande kuccama goɗɗama ha joni tonto leydi Mali keddoɗen ma en jaaha toon to gawo colonel taw kadi ko biteɗo Malik Aga taw kadi ko Malik Aga Sharifa e jeenoɗo e fedde witende CMA woni Aljawada kanko noon o warama hanki caggal pelɓodiral musgal bandugal hecci hanki hakkude bandiji yahoɓe ne joguiti hakkude mabɓe pelle goɗɗe e taw kadi ko pelle wat boniyankagal ko hanki o rute jomi ko e taw kadi ko colonel ɓurnoɗo teskede e fedde witende Aljawada ha joni tonto leydi Mali keddotoɗen ma en kaale gouverneur biyete gouverneur mo Kidal biteɗo Sidi Mohamed Aga waɗi jillumum hanki e nokku biteɗo Taslita nawimo toon to Taslin noon ko caggal kay nde laamu leydi Mali itti kene wona 150 taw kadi ko koniyankoɓe ɓe hinde fama nawi ɗumen toon yo ballodir e ɓeɗo hen witeɓe Barhana
Barhan non woni dadiɓe ɓe leydi France taweteɓe toon to leydi Mali oɗo saaha mo gonɗen ene tawe kerol hakkude leydi Mali kam e leydi Algérie ngam rewidade pele wat boniyankoɓe wonɓe toon e nder falde teslita kamɓe noon ɓe nawama toon ne ardi tigui ene ardi ngal ɗon diɗɗala taw kadi ko koniyankoɓe leydi Mali mbiyeteɗo colonel walla tan mbiyana commanda Ibrahima Tangara kanko noon wo holliri maɓe daro darde tinde lang ɓe mbawa gollade toon e golle paydinde beele kay ɓeɗo hen witeɓe seɓɓitiɓe ene mbawa iwde e nder ɗin nokkuji ha laaɓa ha wiye ceera sen giwi toon to leydi Mali paɗen ko toon to leydi Gambie Adama Barrow ñande manditare leydi ndi heccanki o holliri oɗo saaha mo gonɗen ɓe daaƴi taw kadi ko kuulal gaddunogal toon hitande ujunnaji 212 taw addunogal ɗon kuulala ko gonnoɗo hoorejo leydi ndi biteɗo Yahya Jammeh tuma kayde adduno ɗon kuulala e kala baɗɗo ko boni taw kadi koko wari koko wartete e ngal kuulal noon soɗen teski hitande ujunnaji 212 dañi yimɓe jeenayo warnoɓe e nder ndeɗon hitande hen ɗiɗo ko ɓiɓɓe Sénégal naɓe kanko Adama Barrow daaƴi ngal ɗon kuulal oɗo saaha mo gonɗen e yidde makko kuural wari warte walla tan mbiyen kuural ñawore wargo yo itte e nder leydi ndi ha laaɓa ha joni toon to leydi Gambie keddoɗen ma en jaɓɓo musidɗo men koddanene Aboubaka ko fate jayde hesere udditande toon to leydi Gambie. Idi sar ko non tigi mbiyen tan sen ɗiɗo bo heɓama ɗo henne e nder leydi men Gambie taw ko sen télévision privé ɗiɗo bo caggal nde QTV udditide ene wayno ɓeɗo wiyeteɓe Paradise FM hande wattama wiyede Paradise TV groupe ene wayno kamɓene ɓe keeɓi ko wiyete laysin ko walla kaytol ngam tan kamɓene ɓe mbawa udditde ko wiyete télévision ɗo e nder leydi men Gambie ɗum tan nen ari caggal hoorejo leydi ndi ne ƴetti le fol lamugol ene welliti ɓeɗo wiyeteɓe jandiyankoɓe ɗo e nder leydi men Gambie kamɓe noon ene wayno joom gardiɗo radio biteɗo Haruna Darame ɓe guetima ngam jokkodirde makko wawde laɓɓinde on kibar beele ko gonga walla wona gonga kono tan de ɓe keɓanimo ɓe keeɓi noon ɓattiɗomo gollotoɗo toon to Paradise FM on holliri on kibaru ko goɗɗo gonga kadi ene wayno hande ko wiyete Paradise FM ko heeɓi ko wiyete ko Paradise TV noon weltare ɓiɓɓe fulɓe andu dinema yadude kodde nen Abouba ɗo e leydi men Gambie o saha woni koye potal caggal lamɗo laaminoɗo e duuɓi nogas e ɗiɗi leydi ndi ne woni kiɓɓal oɗo saha noon ɓe poofi kenal lakkitare koddanene Abouba sen giwi toon to leydi Gambie paɗen koto Guinée Conakry waɗɗani Gambie ñalawma hanki onon seppoji gulɗi diaw mbaɗama e nder booli Conakry ha tenti legal bitengal bombili noon ko legal woni toon e nder Conakry seppoji gulɗi diaw ha ganduɗa dañi kay koccuɗo hayre weddi yani colonel Amadou yani colonel Mamadou Alpha Bari colonel Mamadou Alpha Bari nde hayre nde yani hoore nde ko ɗon tigui ɓe ndodimo ɓe nayimo taccuɗi cafriɗi tawite toon to Conakry ko toon tigui o rutte joomi ko hawde saaha mo gonɗen andaka holiɓen e janggoɓe beddiɗo ndeɗon hayre caggal noon dadiɓe dañi weddade ko wiyete la crémosène e hawde saaha mo gonɗe noon jaam suwata o artude nder booli ɗi caggal noon ɓeɗo hen witeɓe syndicat ji en kolliri ha ɗo ɗo gonɗen laamu ngu Alpha Condé jaɓani joddade e mabɓe beele ɓe jewtida yogay toɗɗe ko fate jangde leydi ndi siftinde noon guila école aji ɗi gudditi ha fade ɗo saaha mo gonɗen e kala e saaha ko seppoji gulɗi diaw goni toon oɗo saaha noon ne huula yataw hitande hikkande jangguin timmuɗo ne jogori wonde e nder Guinée ha joni toon to Guinée keddorɗen guila sumgoji ɗi mbaɗi ken wona joni jonte ɗiɗi haydara toɓɓitani so wona seeɗa oɗo saaha noon ne huula ha ɓurti hoorejo leydi ndi koko wujji taw kadi ko sumgoji baɗanoji ko fate banggue mairie ji e nder leydi ndi sen giwi toon to Guinée Conakry paɗen ko toon to leydi Togo e gardugol hoorejo leydi Ghana biteɗo Nana Akufo-Addo ñalawma hanki o joƴƴini yimɓe jeeɗiɗo taw kadi ko jeeyaɓe landa hoorejo leydi ndi o joƴƴini kadi yimɓe jeeɗiɗo taw kadi ko jeeyaɓe lundiɓe ɓe kamɓe kalno ɓe jooɗima gam yidde addude jaame kisal yogay toɓɓe noon ɓe kaali toon e lundiɓe yidde mumen ko jaggaɓe ne gudda e cuuɗi dumbirɗi yo ɗaccite ko ɓuuri yawde e yaccade hoorejo leydi Ghana huute hooti leydi mum kikiɗe hanki kiirɗo e ɗum noon jonde nde joƴƴinama ha aljuma paaɗo so gueno haaji toon to leydi Cameroun paɗen ko koniyanke goto mo hinde gendarme ko kañum tigui wara toon e wuuro witego guiti noon ne tawe nder falde angal fona ñalawma hanki onon caggal nde worɓe joguitiɓe yani
kay poste mabbe dañi dahde hen yo gay koniyankoɓe haɗa ɗo gonden ɓen ganda kata holto keedi ken wona joni duuɓi ɗiɗi falde angal fon koko filñiti gam yidde jeytade koye mumen ha joni koye Afrique kedoɗen paɗen ko toon to leydi Gabon yo gay windiyankoɓe jaydeli leydi Gabon ñiŋi taw kadi ko ñingol cattugol jagorgal kalfinagal ndema leydi Gabon biyeteɗo Yves Manfumbi kanko Yves man windi noon ñande alende wayi hino wuuro makko to wiyete Ndende taw kadi omo yiɗi wonde ko wiyete candidat gam ƴamde wonde sarɗiyanke caggal noon ko jagorgal kalfinagal ndema tene kadi ko sarɗiyanke omo yiɗi kadi fiilede lefol sarɗiyankagal caggal noon sarɗiyankoɓe jogori tigui suɓede koye lewru mars walla lewru avril fandu so gueno haaji ko wona ɗum ko noon ɗon ɗo hoccino micro mo huccite ɓesguji Ndende naɓe kala ko ɗon tigui o leele leydi o woni e tarlade omo leele ɓakke yimɓe ne nanggamo omo wulla omo luuka omo wiya kamɓe fof nandi hayso tawi ko costume o ɓorni hatta ko ɓiɗɗo leydi ndi tene kadi o jeeya ko Ndende ko demowo ɓi demowo tene ko ɗum tagui waɗimo jagorgal ndema jaydiyankoɓe hewɓe noon bindi ɓattakuji gam ñingdemo wiide hoorejo leydi ndi foti tigui ko ittudemo sen giwi toon to Gabon paɗen ko toon to leydi Libi kikiɗe hanki o ken wona 150 wonnoɓe laaɗe ɗiɗi faaɓe toon to Italie taw kadi laaɗe ɗiɗɗe kala ko panɗe ɓe ɗeɓino yoolade caggal nde gawowo liɗɗi goto yiiɓe ko ɗon tigui heeñi noddi renoɓe maaji kaɗɗe ko ɓen tigui paabiɓe kamɓe noon ne tawi hen 35 ko rewɓe hen 16 ko sukaɓe hen ɗiɗo ko bebbe yon tokosona kamɓe noon kamɓe kala ɓe nanggama oɗo saaha ɓe tawe toon to Tripoli woni mabɓe ne tawe e nokku biteɗo Zouare ha joni koye Afrique keddoɗen paɗen ko toon to Mozambique ko toɓoli musɗi jippi toon taw kadi jippi koye nokku biteɗo Maputo noon kam woni lamorgo ngo ene jippe legal bitegal helane toon noon dañi yimɓe 17 wasɓe hen pittali mumen caggal noon nde tulde wotere ne wanno kurjuru ha heewi wami wamde ɓakke naati e nder galleji mabɓe ɓe kolliri noon wonande kay porte parole woni tan kalfinaɗo konngol ɓeɗo hen wiiteɓe faabu en woni dadiyankoɓe faabu wiiteɓe sappo ɓe holliri koɓe jiiti hen ko 17 kono ɓe tuumi kay nder ɓakke he haɗo ɗo gonɗen woni heddiɓe toon cuwa taw yiitede eɗen mbiya tan Afrique naɓe yo ndento gueɗe baɗe ni arino serale woni hikka ha yooɓi pittali yimɓe 600 ko fawi oɗon ketto kaɓuruji mon jolam jaɓe sawto o Ghali Abouba kabroji mena jolam jaberi sawto wala Ghali Abouba ma en jaha toon to leydi Syrie kame Iran Israël ene wondi e Émirats Arabes Unis kame leydi France Ghali Abouba bisimilla maɗa jam hiire moon hettiyankoɓe radio weltare ɓiɓɓe fulɓe andudini ma Seydi Sarr ko noon tigui kabaruji men joolam jaɓeri koto leydi Syrie pudorɗen kono yankoɓe leydi Syrie ɓe Bachar Assad ɓe mbaɗi gueɗe kamtorinɗe ñalawma hanki o e nder leydi Syrie tawa kadi koye région biyeteɗo Kouta oriental woɗɗani Damas lamorgo leydi ndi ko nokku taw to ɓuuri hewde tawede ɓeɗo wiyeteɓe rebelle e pelle ceɓetiɗe ko avion ngaji leydi avion ngaji koninkoɓe Bachar Assad jori toon pettoje ɓe jooɓima ko famli foof fodde temedere neɗɗo ɓe jooɓiwol fittani mum e nder ɓen temedere neɗɗo ko famli foof hen nogas ko kukaji tokosi fodde temedde tato neɗɗo ko ɗum tigui ko barmi hen ɗum ko ñalawma hanki o e ñalawma hande on walla mbiyen subaka hande on ɓe dewri tigui jodde toon pettoje ko famli foof 49 neɗɗo wasi fittade mum tawa hen sappoji ɗo ko sukaɓe tokosɓe koto leydi Iran paaɗen to leydi Iran laamu leydi Iran holliri e subaka hande o wonde kay ɓe jiiti kedde laana mabɓe jannoka tawa ko laana ndi wawa ka hinde ATR 72 jollunoka fodde 6 neɗɗo laana ka noon yiita tigui koye nokku taw ko nokku kewɗo kaaje ko on nokku kadi hakkillaji mabɓe foof nanguno ko ɗon laana ka foti yande ko hélicoptére mabɓe ɗon yiiti kedde laana ka ko ɓayini kabaru o noon ko joguiɗo konngol ɓeɗo wiyeteɓe de gardien de la révolution taw ko koniyankoɓe ɓe hinde gardien de la révolution ko joguiɗo konngol mabɓe biyeteɗo Ramza Sharif ko kañum ɓayini kabaru o subaka hande o koto leydi Israël paaɗen leydi Israël sifodiri sifande mawde no fewi tawa kadi ko sifande nde yejjittake haaletede e kala saaha woni tigui ko wiyete accord historique nden sifande noon ɓe sifodiri koye leydi Égypte tawa kadi sifande nde ne ƴara ha fodde 15 milliard taw ko halis dollar sifande nde noon koko fate leydi Israël ene siggo gaz mum kay ene yeeya ndiɗo leydi wiyetendi Égypte ɗum noon wonani fattange mawɗo wonande Benyamin Netanyahu hoorede jagoɗe leydi Israël e oɗo saaha gonɗo e jofande justice leydi ndi ɓe kolliri kadi ko ngolɗo waɗi gadunol ko leydi Israël ene waɗa accord walla sifande taw
ko sifande to banggue énergie hakkude mum e leyɗele arabeɓe ha joni koye leyɗele arabeɓe jiyen ha to émirat arabe uni mbiyen guila ñande 17 nduɗo lewru ha nogas ɗiɗi lewru colte gonɗen ndu ko jonde walla foire taw ko foire biyeteɗo salon international de l'alimentation ko jonde mum tigui joɗoto e nder Dubaï mbiyen on foire noon koye gueɗe ñameteɗe ko kañum tigui hollitte e nder on foire société goto noon tawateɗo e nder émirat arabe uni holliri toon produit mum kosam gotam tawa kadi kosam ɗam ko kosam potuji ko kosam conditawde woni potuji woni ko wiyete lait instantané kosam ɗam noon ko jawɗam sayde tawa kadi ko ñamri sukaɓe tokosɓe bebbeji yaroɓe hitande ha duuɓi tati kañumen tigui pewnonaɗam kosam caggal noon nde ɓe teski sukaɓe hewɓe enen goni ko wiyete allergie gondi ko wiyete allergique e kosam nayyi sukaɓe hewɓe bebbeji kewɗin teska so jarnama kosam nayyi ɓalli mumen so jarnama kosam poudare taw kosam condi pewniraɗam kosam nayyi ɓalli mumen ne kewi wadde ɗaale walla tuuta walla deydi mumen doga woni ko wiyete allergique ko ɗum noon saabiɓe pewniɗam ɗo kosam tawa fewnira ko kosam gueloɗi noon ko ngol woni lawol gaddo noon ko kosam gueloɗi ni fewne kosam condi tawa kadi ko ñamri sukaɓe waɗama losgol noon tawama tigui e oɗo saaha kosam gueloɗi e tew gueloɗi ni heewi cellal e ɓandu aade koto leydi France cakkitoɗen mbiyen ko suka gorko goto mo duuɓi 15 Farayse najo tawa kadi ko gonnoɗo e juuɗe justice mo leydi France e ko wiyete e mbaadi sous contrôle judiciaire caggal noon nde o firino gendarme goto mo duuɓi 49 o firino ɗum moto makko ko ɗon gendarme o maayi mbiyen kanko noon o wonno koye sous contrôle judiciaire e subaka hande oɗo kanko o firino gendarme o ko gueñene 4 lewru février gonɗen ndu mbiyen e ñalawma e subaka hande oɗon kanko suko e bam makko ɓe jiitama tigui e nder ladde tawa kadi waddani wuuro mabɓe ko ɗon tigui ɓe jiita kamɓe ɗiɗo foof eɓe maayi taskama noon ko kikiɗe hanki o kikiɗe kiɗɗo kanko suko e bam mum ko kamɓe tigui ɓe jalti galloɓe jaale oto babira werla babira ɗo eɓe jogui fetel mabɓe taw ko fetel wani woni ko wiyete fusil de chasse hakkillaji kewɗi noon ene miiji e oɗo saaha hakkillaji ne kewɗi ne miiji koɓe wartiri procureur diwan o holliri tigui losmoji ɗi nana jokku e ñalawma hande ma o arti yimɓe o haalana yimɓe ko ɓuuri labde e labtude Ali Abouba konngol meɗen mbaynigo hande mbiɗen ko enen ɓiɓɓe fulɓe e dariɓe labɓe labtuɓe dinguire men ko mawɗe tufɗe men ko mawɗe e jambre men ko golwole mawɗe jogui eɗen gandira kadi kala kene wiye karallagal e kame ñeñala ɗum noon ɓamtude gendiji men ɓamta fina tawa men wonata hunde sattude mbeɗodiren juuɗe keblen ɓesguji meɗen ballen mogiyankoɓe kame jaydiyankoɓe ballen jangguinoɓe kame janggoɓe e ballen moni kala enen kala ballodiren moni kala ɗo heedi yo teske yo yiya e onne kadi yiya heddiɓe kormoɗen kuule kormoɗen kadi sarɗoyeji hakkude men mbawen lumbude mbawen taccude beele ko tamɗen kala ɓooya ñiiɓa tabita nde tawno fulɓe ne kewi wiide kala ko ɓooyi ñiiɓi tabiti gonga ne tawa Allah ne weela gonga ne tawa ɗum noon ɓiɓɓe fulɓe fullaɓe barke joolam jaɓeri ko haali Abouba to leydi Gambie ko koddunen Abouba toon to leydi Sénégal ko musidɗo men ceerno Kounta Sala ɗo yeeso haalirde ko musidɗo mon guiɗo mon sehil mon Sar Abdoulaye Sarr kettukimala kijjam yo jaam Allah hiranena